chotu mami jagudo daldo dan teuniti dei kodofo galo mufia maudo gonyido sukotonyo ode ngure pele jikoji kai konyende fo waire don taute don sabudo ko kalekal anga kalekalido uyo kalekalido anga kalekalido ayada dia tahu kali mi awal kau tak kau kali sama kali orang dari bengkok Ardi anko. Dia sudah ada kombo. Duh, tina. Ogola. Kombo. Halo. Mana kalite. Subhanallah. Mana kalite. Oh, iya semua. Yang mana? Ya, Omin. Ang kombo? Omin Kunta. Kunta kota. Kunta mi. Kunta. Ya lawan. Ada Inde ma. Sa udra ndama ngal so min suba kala futudan. Oh, kujen nomori. Na, jangan deh, kujen nomori nada. Udah. Anani odo. Anani kuntu. Melandi. Unu pa. Boy criminal kondo leganga. Kasih kunta kinte. Kakak. Na. Kondo ko. Ah, kena ada apa lo? Mi. Ina je nomori mi yete de. Kau nak dah apa kau? Cero nggak data. Kono mi ma kali do alado. Ay jego mi won Kunta. Dun non kay meden andi dum. Ala na ko ciwlu. Bagas pour faire des gallo fofu jelti non kam. Te kal ko jiido jeltine ber dari. Bagas fo kali dum nabi. Do kam bago suji cudi ko ngudda. Voyage. Kanko do makko be fo. An, oɗon mbawi yettude bagas so walla mbawa. Ima Kare xafat mon. Wa fe. Unya joyma. Ko woni cenu mon ko jinnaji joy tum wondo an ko jinnaji joy ma kay. Ya yaltine unya joy min nane wutte danejo. Ya yaltine yaltin fo. Ceerno Modi, mbeɗa fan mona. Yawno nene complète danejo. Diallo. Na. Ko ni do dal mi tawi ton de timmaade de. Do woni do de 40. Da. Joni minen gote men fo jogoni ma ujunere nani. Envoyé. Ngare O transfert. mbaɗo yaltinde joni tan. Transféré. Ankadi mi ngala ankadi yawtum. Ballo may yandi sabi Allah yahu. Yandi sabi Allah. Mbeɗa mi yaha 10 000 o. Janngo suba première heure. Yo nalitam ɗum. Gasi 5 heures. 5 heures du matin. An aɗa andimi ha? Mo anduma kay. An andi mo mi nami andi mo de. Mbalene jam. Nyallen tan nani. Ceerno Modi. Kalilu. Hey, Kalidu alano. Usude. Okay. Dalanda. Hey. Jari itu. Anti minata. Gale kalido anga gale kalido uyo gale kalido anga gale kalido lele Kita mangire ha. Dron kita. Ko anki jamoko. Mi mo bani kita weti. Misi kuno ang ida yemi. Min ko ni mi wa ni daru go ni. Nyande wo nyando no. Hito ngo nare no piandi. Fita namru dok. Korono anno reno. An reno.
wala ndara pibol wakkoɗa an aduna fof no anduma min o innalan koy bayro andala ko ceerno moodi min noon ko ɗum ɓuri kam hawde te ay oɗo boy yuude neɗɗo e yerde ndiyamo fonde anani o wari goɗɗo o wayrata kaso jakano e mayino koy o wayrata kaso he sen jogani ko sen jogonoke kaalisi aɗa andi kay gujjo foggol on ko tusɗo aleykum salam jaari jaari afine jaam tan alhamdulillah ayi hande de baaba de no yiɗɗo yaɓɓude koyde addanira ɗum lawgoy ay lawgoy bisimillah ko noon kay ko noon duna ko noon Diallo rokkataka men andu ɗum e mboyri ma ndi a joni a wonti mbabba Diallo ɗum ɓamwino ɗum dey ɓamwino onon gamon to eyyi ko bambi ɗi jonnete ɗum eyyi bamɗi ɗi ɗum kam gon gasi ala probléme ɗum kam gon eyyi minen noon ko yimɓe ɓe yarata ɗum min ɗum moƴƴani e cellalam bom mi yarata ɗum mi toñet jimi jonnoma jettay dey holon ya jettay tame mu noon mi maya mi naat jeygol ɓurni kam ɗum mi yarata ɗum wallahi sukkara noon no ɗuuɗi seeɗa ko firti no ɗuuɗi sukara sukaram ne heewi ko noon onon ko heewi minen kono ɗuuɗi ɗuytu seeɗa ko ɗum ay Diallo onon pular mo noon ɗon poɗɗi ɗum jewtoyadde pular mo noon no hamni ko pular dey ala welani famde enen nanodira koy eɗen pamodira wawi mi haali a faamay si haali mi faama mbat tampa hende onon hanki mbiɗa leli taw mbiɗa haaldana kalde téléphone o waɗi mi yiɗano wadde réagir walla goɗɗum ko holno galle mineni hen biri poor wo anani bone onon ko ɗum ɗon tan an ɓurwi tan nanɗa ñande hanki galle ɗen jippike ha ley ha zéro anda hanki ko gujjo natani men ɗo gujjo min noon gila aduna Allah on waɗa ha joni mi yiyaali tawa gujjo fuggowo inna pun konkon pour o wiye entré o naata boy hanke o de waɗ ɗum histoire gujjo boy hanke o waɗ wona gujjo kon o ma andi on ko no wiyete kadi kunto wiyete ayi kunto wiyete te boyo koko ari ko baddo ose ayi ane dalanda noon ƴewtinde e koye ma nan neɗɗo naata e galle fugga nanon puggali mbiyo noon jaltata mais baba onon kaaliɗo alaɗo minen komin rew onon gonɗo ko mawɓe kono worɓe o mbawa yaltude komin rewɓe haala ko mawɓe komin mawɗo wawi jaggude gujjo ha tonga aɗa andi o hanki so tolni so tawino men e saaha men min tongannomo ɗo pinon tawno min tongimo min jaali kam mbiɗono fuggu o fuggu o haaɗani ɗon de o fuggu min inni ko hombo o winni ko min kunta honɗum faalaɗa o winni ceerno moɗi uddit baba ceerno moɗi uddit min ɗum ɓuuri kam jahde yan baba mani garɗa ɗo haɗa andida e vagabond uji mi andu corenaɓe mi andu min ñana hen wona ɗo jooɗi sukano petta ballo mbiye ceerno moɗi bello min ballo mbimi ɓe kam to gandiri indam kunta kadi innali diallo de nde baba o estar ha o wuuyi ɓe batti andude inde ma ala ye to ko ɓuuri kam muusde noon ko ɓuuri kam muusde ardande poste men yeehi o yiɗa téléphone o landaki fi bagage o wiyali hay fos mbuuɗi amen ɗin mbuuɗi ko oyo jonnunomen 50 millions joni mi haala noon hunde so gaccani yaade noon kamɓe wona neɗɗo ko gurgu gona min mbiyanda yo ɓe mbaron ɓe ndeni ɓe gubbon walla ɓe mbeddoon gueji waɗani heeda sono mbawi joɗɗon de surtout ano babo haali inde ma ala min kay inde ma fof o hokkirat bandiji fof kara inde ma min kay ka te minen noon armé haalama minen joganima uñaji ɗiɗi min poti mo tottude uñaji ɗiɗi eyyi nda uñaji sappo wonno jeetati kam o nawi ɗum o nawi nayam o nawi nayi jaam kaali totnomen ardande 50 mille kaali tot min ko ɗum noon jakilam kanko no waɗi o ari o landa hay fof o inni yomin jonnumo kalis o onno andi min jogamin min kam o ko seni uñaji sappo mum rokkimo ñande wonde maw namdon so ɓoyi ko wonkiji mon ɗi o namdoto ala wonki baba ma kay min ko innali min ko diallo kono innali diallo ha joni de ko fogguno min inni ko hombo o inni ko min kunta on ɗum faalaɗa windi ceerno moɗi udditu amin min ni jaali kam min no andi inde baba nde ni jaali ette ɓe ko aran o gandi ko guru baɓe maɗe surtout baba an baba algay noon jewten baba e joni noon ko joni tan lawol dari
lawol don fuuta made wa kam ngaba hunu ma fuuta yalta hen made wa put fuut ay bab sa be mbarade min jagolam so yenti tan kam jaho ngañ mo gilbe mbarde mo do mbarta kam mbaɗa wonde Allah kuntale nan do mbaɗa wonde Allah kunta kinte nan do mbaɗa wonde Allah ya bottaram a jarama nani boyri ni mami chottu mami jagudo daldo tan dewni didey godo fo galo mumfiya mawdo gonido sukotonyo ode ami nan do hanki anana ne fu do ko galle odo wadi la ilaha illallah muhammadu rasulullah hanki galle den do fusi dayna hando fusi galet habbo mi ha o mi jaba dum do an dan so dani mo jalde hay fus ananani hay fus mi nanani hanki mi dani ha weti kos a finay no bimbi tum be innu ma babe ma e cerno modi wara ma hakkunde galle do on do wida hanki ko gujjo arani men gujjo ko der galle mi nanani baba min miɗo andi gujjo tawa takkote e gamiruji baba hoɗani doy hoydugol ɗum ko parfaite vision iɗa nana hoydugol baba gujjo nata ndero galle mina mi anda minni gujjo min komi andi hen ko takkugol miro jippo doy ndaara ko jetta yaha lawol mum kono gujjo ara fugga damal kon hay min haylan sikkude ko kaali ɗum baba inida gujjo fuggi fuggi ni min ari min landi ko hombo o ine udditu ceerno modi udditu min ko ɗum haali lan inde ceerno modi o haali ceerno modi udditu allo wa Hamas o ça va ko day tampere selli jam tan machallah andi hanki jammu wiɓe ko janeme Allah ne seedi non ɓe naat ɗo kedde 3 heures du matin en non ɓe nawani bagage ɓe nawi ɗo tan ko kalis tan ɓe nawi ɗo eyyi sa yimɓe ɗo nodduma ɓayri ko an woni chef de quartier o c'est normal mi nodduma comme ça ɓeyɗa wadde renfort par ce que neɗɗo kam yoɓata gardien ha par wiɓe naata galle mum eyyi inchallah ala probléme eyyi ala probléme inchallah non hay nokku mi yahani maaro ɗo eyyi d' accord ala probléme eyyi ok merci eyyi d' accord eyyi a jarama seydi Sow merci ya yoɓ kalisma kadi wiɓe naata galle ma ɗum kay wawa wonde ceerno modi ari udditu tum o naati an hombo min kinte ko kinte kunta min kunta minni kunta ɗo o inni kunta an ceerno modi anda mo haal directement e ceerno modi o ittani men ɗo o ɗeɗɗi men enen ɗiɗo ɗo anana ɗum ɗo fof kadi mi nanani baba mi luuki anana ɗum ɗo fof kadi baba mi nanani awa gasi baba o woyɗano on woyɗani min ɗum ɗo fof mettala on ɗum mettima mbuɗo koye kaalido jonnunomen argent de poche o nawi fof o nawi ni o wi yaltine kaalis o kanko min mi anda honno waɗi o gujjo il est très intelligent honno o waɗi ha o andi amin miɗen jogui kaalis o ini yaltine mbuɗi ɗin honi andiri indeji mon de min mo anda inde hande ko inne ceerno moodi o indi honi andiri ina ceerno moodi mi anda ko ɗum woni haala kam baba joni noon mi nanani men mbuɗɗin fof ɗon andi ko ɗum hari wonno argent de poche o ni mi fini ɗo ɓimmi ɗo fus ala ɗo minni joni yomi aro mbaɗa feere ɓayride andi il faut mi neldanenema darana halan toon seeɗa komi neldanenema o noddi lan hanke baba min to mbiɗa kan ɗo ɓen ɗiɗo pori de yala hay mbo 50 hono waɗi kaaliɗo acciɗa ɗon mbuɗi kaaliɗo ko wowyade si ni ha yanno min ɓamto petit to eyyi joni kam yaw goɓe tigi naw jannata ɗon kalis tan ha kaaliɗo ara min ƴettata toon kalis de ƴettata toon kalis an noon Kalis o ɗewa foti immade e hoorema minen ko konte fof baba habbo tun voyage kaali ɗon ko oyo haalni men jaari yetto donc o waynakima
Modi kadi o haysi o wayde ke mo jonnatama modi jogoɗa baba wacce to bitik o compta durée mo watata voyage to mo yehi to o compta ɗum o waɗa e bitik gasi ala problème wallan ɗon 100 francs mi soda petit cola 100 francs baba Dewni tiɗay goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukotoñowo oɗen ɓure pele jikkoji kay ko ñande fo wayre ɗon tawte ɗon sabuɗo ko galle kaali Jari ane dalanda ko minen noddunoma te noddango ko noddago jam nga yimɓe so gonni fami à tout moment poti ko wadde réunion famille hande an ko min jibinima min woni jignaɗo ma Diallo woni jignaɗo dalanda an kadi jibini min jibini ɗum te onon gonde galle o kono famille o woni goto mina Diallo noon wonko min jooɗi ha min jewtidi te min mbaɗi ɗum constat te woni gonga min mbi kon mbaɗe ni min nodda mon jewtiden hen dalanda an aɗa e galle o jaari heccuma wawi ko caggal ma o rewat an woni jeewo e nder galle o anani te gila naɗɗa e galle o ha hande min mbaɗi constat hay reedu bonɗo ala ɗo ay te a fuɗɗima ɗo ɓooye o ɓooyi kam hay jaari oɗo fuɗɗima ɗo ɓooye jaari noon an koye an garani enen kam min mi haalantam min woni holon leñol men ngol ala ɓuuri men wulde ƴiiƴam rewɓe men nefa worɓe men nen jibina tan no pawa ayi ɗum noon jaari min gilaɗa naata ɗo min cikkunomi so kaalidu ñande kaalidu ƴettuma sa ummima gummitoɗa e reedu ha hande min jiyan ɗo noon onon ɗiɗo ɓe hay goto e mon wonɗo reedu te ɗum wona lawol e oɗo galle mina Diallo no min jooɗi min jewtide hen pour min nodda mon kalno men ko saabi ɗum eyyi ceerno Mody mi taƴali a jarama Allah jarama haala kan noon a haali fof ko ɗum wonno farilla o komi miiji kon noon awona an on wiida sakkitoɗa wiide wona a wi onon leñol mo eyyi onon leñol mo eyyi onon sa wi onon leñol mo minen pulla Fuuta no minen pulla Fuuta o mo yiyata ɗo o mo jooɗi ɗo o jibinaɗo o waɗali miñam makko rewɗo makko on ko fawi e hakkude maɓɓe timmali ɗuuɓol ko 9 mois woni hakkude maɓɓe miñam makko wona nani on noon kadi mo miñiti on noon Allah waɗi ko 7 mois woni hakkude maɓɓe 7 mois ɗum woni lawol ni langare 1 yo Allah ɓeydu woto ɗuydu hay simi wawaade leñol koyo yaaju koyo jibine ndar tun galle de est ce que a yii ɗo joué ala joué galle o no yeewi hay galle o ala joué ko sukaɓe fijirta yiɓe joué ko joni ko minen woni joué ɓe minen somin alano ɗo onon ko honɗum honno wat ton wallegal ngal andak hay goto on gandaka oɗum gudde galle tan te galle sukaɓe luukay ton ɗum woni lawol ni mi aroyno mi tawa ɗo an surtout an mi tawa ɗo Diallo to Soko eyyi mi tawa ɗo Dieynabou nene ma eyyi dalanda toto kono dalanda de Fatoumata eyyi kono hay e fos haydara minen simin haalali on haalata goto fof no jokki téléphone mum te wona lawol komin sikki kon noon wotto dow yaaru non goy rewɓe ɓen joni ɓe yiiɗa heɓude ɓe jetta comprimé ji ala ɗum wawa wonde on gaddira si tawi ko ɗum si en karmodirat ɗum nde ñande mbaɗɗa ɗum an jaari an kam min mi harminde an noon mi sikki tun amin yaake ɗum noon baba Ndiaye onon ko mawɓe ɗum tawi min gaani ay ko ɗum ko leɓoronen ɗon son salligoron juulon onon duwano minen ko faale ɗon yiide ko yeeɓe duwa o yaadate activité activation duwa o yaadate activité de minen min jooɗaki tan minen mbaalo minen immu minen ñaama minen yara minen yaha douze wona ɗum tan min wonani to galle ko ɗum en sikkino ay ɓiɗɗo ko Allah okkirta so ɓiɗɗo wona contrat e dewgal no jeeya hen de no jeeya hen non no jeeya eyyi ko bonus
mais ko forminen do anade mais pas ka onon tagi minen pression du wawde a dilina sabab Allah tawma hen Allah ko moƴƴo dande an tan ɗo gonɗa koye ɗum ɗo ɓeɗo pawoji onon surtout baba an kaldami de kaalide arat toon nde ka kaldude mo sa nawi jaare ɗo yoɓi waddana ɓiɗɗo joni ko hen jeeya mi signa andum e kayito way ko contrat moral holto Allah woni si kaaliɗo arta to innimo hokkam ɓiɗɗo ma o kono noon bowo ala hen hakkude ngal ay hata on jejjiti ko ɓiɗɗo ko Allah tottat ɗum Allah jippotako ande ɓiɗɗo o walla onon ɓiɗɗo e nder dewgal ko kaddotomo Allah hokkatma aɗa wawi hebde ko biye lottori ni aɗa wawi hebde aɗa wawi wasa hebde mimi baba kare mi sa bindi pucci normal tan heɓat e kare mi haalanno e kare mi haalanno ay dalanda heɓoɗo hen ene yurmi hinoni haala ala e contrat walla ɗum ɗo ay min aran ko kalantima jooɗɗon jonde jinnaɗo e galle he dokkon min jaam keɓon jaam so wona ɗum mo foof anani mi noddat ɗo oto gara ɗo on fof ko an kota guine wona guine tan gaƴƴanante an kam fuur haalede fuur kam e warede ma foti ɗum kotat dalanda a feni onon simen haala hootu a feni armi haalama ay Diallo ayana ƴeewo bonani min mbaɗandi kala ko naati ko naati o kanko o kadi no ɗeji kono ko kanko ɓuuri bon ala ɓe may wonde galle o ɓe jibinta on jibinat force o so tawno o rewi laawol normal si kaali ɗum ndaari mo guite e guite tan soɓe daarodiri guite e guite tan imo foti rewi e poti wiide ni te enen eɗen jiilo solution taw koye kamɓe jewten taw koye kaaliɗo jewtiden e kaaliɗo eyyi ko ɗon alhaali on woni noon dalanda no wawde arde tawa ƴettali ɓiɗɗo ma ara ƴetta kanko kadi o ƴettata to kono kamɓe ɗiɗo fof ndaare kaaliɗo nani haali gon ndaare kaaliɗo ala e jewdate makko min ko sikkumi ko est ce que na kaaliɗo waɗi yaali galle kaaliɗo galle kaaliɗo galle kaaliɗo anani a fonno fadde ha min nodduma ceerno moɗo mi noddimama homi tampi ɗum tagi gami ɗo e leegal he e joni hot kaali so aɗa no foti ƴettunoɗa e men aɗa andi eyyi koni joni aɗa no mbatten won goɗɗi ɗi mbaɗanmi terrassé a faami so Allah jaɓi mi watte embauché golleɗo liggiren oɗo ha parata hama haalde goɗɗi mi lijjitaɗe hen sam lijjiti goɗɗum a feewi sam gil goɗɗo garowo momtotte journée ma anani koko woni ɗum no woni jobdima hanki jaggu mo holle tan jaggu en kaldan ɗum ɗo de ceerno moƴƴo kaldude nden diilo so waɗi sotti somi addi haalis o hakkude ri pecceren 50-50 kala ko nawɗa ɗum nawmi fecco haalis o gadda way ceerno moƴƴo famata o ayan boy min kam jurmiɗo mi wayano yurmaki hoorema ko liggeyam bami ko liggey wona min nannuma e oɗo liggey an façon liggey ko a liggey pour daña journée 10 000 a meeɗi dañde journée 10 000 eyyi joni naw haalis o ara galle mo wiyo ko anndi kam he ɗum noon tawa ɗum ay no mbaɗirmami rekkirde noon mbaɗiranmi rekkirde wawɓe ma warde mbarete mbatti kirimde min kam international min ɓuurma wonde bandi fof nangu gay wonko lijjitenmi goɗɗum anani somi lijjiti ɗum on kadi mi ɓeydat non liggey o taw woni moom e goppa ɗum kanne ɗum ɗo engrais quoi taw liggey woni yara goppa kannen ɗum ɗo eyyi joni woppu duttoɗa e siras wona ko ɗum jiiɗa ruttade e siras eyyi dakam mi haalat tan a yawi lawade mi haalat tan mi hoppani diilo mi hoppani nder galle kaaliɗo woppitake goto